tafsiru alqur'ana ceninde ɗon nder kuɗe dogginteɗe ha nder julurde wakkati sumaye. Julurde fada fuu ɗaccaka ha ɓawo. Ballowo ardiɗo lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shettima ardi huwoɓe ha fada ngam warugo heɗita tafsiru alqur'ana. Nder tokkal Kashim Shettima wodi ardiɗo jam'iya APC laamotonga ha lesdi Nigeria Dr. Abdullahi Umar Ganduje be sawrowo ardiɗo lesdi Nigeria ha office ballowo ardiɗo lesdi Dr. Aliyu Modibo Umar be huwoɓe ha fada. Yaake o wolwanno Alhaji Kashim Shettima wi lewru sumaye na wakkati sumugo dow nyamdu tan, lewru sumaye laatake wakkati huugo kuuɗe boɗɗe be tefuki yaafuye jawmirawo. I want to take this opportunity to profoundly appreciate our religious leaders who stand as the moral and spiritual compass of the nation. Mi yiɗi hutinirgo be wakkati ɗo ha yettugo Their role is shaping the ethical foundation of our nation is invaluable, kuwa kuuɗe boɗɗe and we remain do'aji indebted maɓɓe faago lesdi meɗen and leadership. en mbawata yoɓɓuki ɓe bila As we jawmirawo. embark on these days of fasting ha and yaake en ɗo sacrifice, cuuma let us do en so with kolla a en heart ɗotiral full of goodwill and ta brotherhood. nyamnen weelaaɓe tan. Let us not only Walliten ɓe feed the fuu. hungry, but ta uplift the ngaɗen weary. caahu tan kawten be Not only yiɗotiral. give charity, ta do'anen jonde jam tan but extend dokkiten ko kindness. moye fuu Not hakkilo. only pray for peace, ɗabi'aji ɗi but work for kandi justice. kollen ha lewru sumaye. and in this spirit I call on all of us to pray fervently for our dear nation, for its peace, stability, and progress. العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال. نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال. ادكار الآباء بالبلبال وقرود تأميل ذا البلبال فاشتياقي إليهم وقراب البين أقرى الجفون بالتعمال. نور أول الوجود وجودا